بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم en jetti Allah en jetti gondo Allah mo ala ko ala mo ala kadi do ala en jetti goddo godal woni sirru godal on woni godangal annore muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam ne garden en derden leydi Allah ni asmano time meden kanko tan kadi woni gondo Allahu jardo rewde mo goddo ala mo ganduda alhamdulillah rabbil alamin bado ko wela no welda e no wilira e kala ko wadi kadi o yette on woni joomirado subhanahu ta'ala o en jetti jinnabe meden e serbe meden hilifabe diine aada ni kabbe goni non duncobe dude l'islam tam e winderiyankore ne assalamu alaikum jokuli nayi windere do gondon e do gondirdon fof ko musiddo modon Demba Abou Sow gorko mo cialage gale yambal bukke jeejo go kalere ngesa farba kewdo do wonde modon émission modon culture tawi kadi ko fawru Fouta kala dimanche à partir de 19h yabande ma 20h dum woni do wiete e télévision meden DSTV walla Diaspora Sénégal TV émission modon fawru Fouta e fannu kala non Demba Abou Sow no yewtira mon dom ina yewtira modon to bange nalankagal kolli men e ñaañoji meden tabi kadi ko addude kadi be ganduda kanyumen deni finatawa Afrique ina reeni kadi historieji meden joganibe meden kulle ananide Fuutankagal Afrique naabe tawi ko moni ko bieten historien dum fof émission ne reeni dum kala mo ganduda won ko jogani leñol ngol ko nalanki mudum ko tariyanki mudum omo bismado omo sohlado nde wonno ko jogani leñol ngol ko kangel lolu marjan en jetti winderiyankore nde kala do woniri en jetti khilifaabe diine aada fof do ngoni e do ndere leydi Allah ndi en jejjita non ceerno men ceerno Bachir Muntaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou mo ceerno Saydou Antoumani Moukhtar Samba Ali Demba Aljumato Halwar ko nonne kadi calminirten ceerno men ceerno Nourou Zaman Nourou Dine Nourou jiɗaɗo jamanu muɗum gowaɗo jamanu muɗum nafɗo jamanu muɗum yeɓɓi e koyngal feɗo jinnaɗo muɗum Cheikh Oumar Muntaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou Tall ɗon woni Nourou Zaman eɗen calmina meɗen juuromo eɗen ñagonomo gurdam juɗɗam moƴƴam battande ceddal kisal domingal ko nonne kadi kala ko ala sababu tiɗani ɓe mbi sababu ñamata yarata kono yiiɗa jejjitede ɓe mbima noon so sababu tarimama hoddiro taroma nde calminten noon mawɗo galle o PDG o mo ganduɗa woni Seydi Sarif Abba gorko mo sadil darde muɗum katantagal muɗum femde muɗum gilato dowlaji walo fendoto France ha Allah artiriɗo leydi Sénégal sampiɗo télévision muɗum tawi kadi ko humpidde leñol ngol humpidde pulagu e yewtude pulagu hadde anide human binnagal e ittude kadi kumpaji ɗum waɗi noon o darni ɗeɗo télé bire DSTV ɗum noon eɗen jettamo eɗen jaramo o mo ganduɗa woni Seydi Sarif Abba technique ɓe ganduɗa ko très performance waɓe gollal muɗum rewɓe fulɓe reneɓe hoyni ɓurele ɓamtare ɓe rewɓe ɓe ganduɗa guiri ɓutte daneje ina jooɗi ɗo ina kuccite e meɗen ina jogui kaɓirɗe ɗe hen moni foof ina jogui sengo ngo gollatay e nder DSTV national et international
tawi ko la directrice Sinna Sall ina ɗo ina waɗa supervisé golle ɗe no hannirta ni ko noonne kadi caméraman meɗen cuulel laaɓe juuɗe ñamtata koye mawɓe woni tigi tigi Amina Ndiaye nana jogui caméra o machallah ina holla jamanu o windere nde Ayaw Demba Abou Sow tigi ko kañum jooɗi ɗo ko noonne kadi Oumar Ndiaye nana heediri technique to kamɓe hande kuufi ɗo yete DSTV kuufi Demba Abou Sow ko wona ɗum ko payɗen koye lewru mawludu nabiyu sallllahu taala alayhi wa sallam nilmo ɗaffal hasimiyu nabil murtada hayrul kiyani imamul mursalina amanu kullin zimamul muhtadina wazu damani raisul abidina wa zeynu kullin rahimul musdibina faza amani mo ganduɗa ko kañum woni cuɓaɗo deram addi jaam tagoji fof tindi mbewli beelam ɗo leyɗele mbulɗi so leɗɗe guɓi ɓesnoje ɗo ɓuuti ɓendi heeɓi tagoje to kammu e malakuji mum e leyɗele tiddi katude less tinti ɗum gatiji e mumi duwoje tari ina mbiya mana ina mbeyo ina mbiya tijjonoɗari ɗi dogodiri maayo ɗi haburede wonɓe maayo wonde rasulu sallallah alih w sallam jibinama ndeke noon kala kulhol gonno kon e nder maayo tini rasulu sallllahu taala alih w sallam jibinama yen kiire barke makko yen mbaale barke makko yen ñalle barke makko koye lewru barkindu malandu kewdu hewdu moƴƴere hewdu ɓural hewdu ananide martaba tawi ko jibinede nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam so tawi noon mawludu nabi sallllahu taala alayhi wa sallam noon haalama nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kay koko mawni mata wiyete ko en malnorto en barkinorto kono jomiraɗo subhanahu wa taala o mawnini o teddini o yiɗi rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam nde wonno an juuɗo kala ko mbawɗa wadde hunde fof kala ko mbawɗa wadde sa yiɗani rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam jomiraɗo subhanahu wa taala o yiyatama kono so tawi a yiɗi rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam gueɗo makko o darma o yiima ndeke noon koye ndun lewru malandu barkindu gonɗen mawludu nabi sallllahu taala alayhi wa sallam so wiyama mawludu nabi sallllahu taala alayhi wa sallam julɓe fof beltoto laabi diine l'islam fof tam beltoto ɗo mbawi darade e leydi Allah ndi aɗa asaman o wawi temde e muɗumen sen kaali mawludu nabi sallllahu taala alayhi wa sallam ma en kaal dendagal moƴƴiɓe Fuuta fof moƴƴiɓe Afrique fof kaalen jehen ha Tiwawon wuro Alaji Malik Ousmane Boubou Youssouf Daraman Siribou Malik Sy Daouda on woni Alaji Malik Sy gorko mo ɓundu gorko mo Diatar gorko mo Suyuma gorko mo Gaye o woni Alaji Malik Ousmane Boubou Youssouf Daraman Siribou Malik Sy so wiyama Alaji Malik Sy noon ma en dañ yewtude hunde no fotiri fof Alaji Malik Sy e gurdam muɗum ɓe o yontida e nder ɓe o yontida noon kanko Alaji Malik Sy ma en kaal waliyu Allah qutbu zamanu muɗum mo julɓe fof gandi mo windere nde nanata kala e waktu kala e saaha duwiɗo ñaagui Allah jabani ɗum on woni Alaji Muaji An to Marda e Tule Oole so wiyama Alaji Muaji An noon mbiyanma kadi kanko woni ceerno Samba Penda Baba Amnara Sile Hammen Samba Ndiobo Modi Nalla duwiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala o jabani ɗum hoto ɓuɗbuyagal yalte timbere Fuuta nde tentanma noon e nder île Amadou Filo jomiraɗo subhanahu wa taala o jaɓanimo ɗum ɓuɗbu kalay saaha kalay mana waktu ina yaha ina yirlo ina arta ñaaguiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala o jaaɓi kala ma Allah rutti e jomum so wirnama lelima ɗo yeeso makko kanko Alaji Muaji An omo defani ɗum janggo est ce que Alaji Muaji An Seydi An ko beeri
ni ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamin Allah rokki ɗum gueɗal timmugal ceerno Mamoudou Amadou Siré noon wi mo Allah yiɗi rokki hebbinat jomiraɗo subhanahu wa taala o noon rokki Allah jumuaji gueɗal timmugal ngal mankani gueɗal towgal ngal lesɗani dendagal kala fannuji on woni Allah jumuaji an gorko mo marda e tule ole sen jiɗi jubbude hunde ko barkinorade hakkude Allah jumuaji an cehilagal muɗum musidɗagal muɗum hakkude muɗum e Alhaji Malick Sy Tiwawon eɗen gandi Alhaji Malick Sy wone Fouta jangge Fouta gila e enɗam mum musidɓe muɗum bandiraɓe muɗum e sehilaɓe muɗum e nder ko Alhaji Malick jangge Fouta ko o sehilori anani o mo ganduɗa ko musidɗo makko hono Alhaji Muaji an gorko marda e tule ole eɗen defta noon ɗemgal o mo ganduɗa wonɓe sababuji ha dañi ko kalani meɗen e gurdam Alhaji Malick Sy hakkude muɗum e Alhaji Muaji an gorko mo marda e tule ole kala ko ala sababu tiiɗa noon eɗen jetta o mo ganduɗa ko ceerno Abdoul Aziz ko ceerno Mamadou Bassirou walla ceerno Mamadou Hafsatou Alhaji Muaji an mo Alpha Moudi on woni Abdoul Aziz toon to Paté Gallo wontude ceerno men Khalifa Jinneji so wiyama Khalifa Jinneji noon ko ceerno Amadou Jiguel ceerno Mamadou Kardiata Amnara Suwadou on woni ceerno Amadou Jiguel kamɓe mbiyata Khalifa Jinneji toon to Thilon eɗo wawi wonde foof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe ɓe ganduɗa hewɓe rokkude meɗen kala e saaha gandal nde wonno haqqille harata gandal nofru harata nande yitere harata yiide leydi hay hunde ko haari kala ko ari dow leydi tan leydi ene hattani eɗen jettaɓe Allah eɗen jetta Allah no fewi eɗen jettaɓe no fewi kala e saaha nde ɓe dokkata meɗen ko faate tarikaji waliyaɓe meɗen jamareji meɗen ha tengtanma noon taniɓe o mo ganduɗa ko Alhaji Muaji an yidde reftude e ɗemɗe mabɓe fodde koɓe kalani meɗen nde wonno haalde tarikh Alhaji Muaji an haalde tarikh Alhaji Malick Ousmane Boubou Yousuf ko maayo koɓe maayo ngo ala pawle haaldeɓe ne weeli haaldeɓe kadi weeɓani haaldeɓe ne weeli kala fannu ko kalɗa e mabɓe neɗɗo ina weltoro e ko kalɗa e mabɓe ko saabu tan ɗum woni ko woodi ko saabu Allah ene jogui moƴƴereji ina wawi waɗade ɗum kala jiyaɗo mo tagui eɗen gandi so wiya mawlud nabi sallllahu taala alayhi wa sallam Alhaji Malick Sy mo Tiwawon nde fewji gammu e sababuji ene ummorto ha yamirore yetti ɗum waɗi gammu mawlud nabi sallllahu taala alayhi wa sallam ɗum koɗo Tiwawon ko en 1902 hitande ujunere e temedde jeenayyi e duuɓi ɗiɗi nden Alhaji Malick Ousmane Boubou Yousuf Dramane Siri Bo Malick Sy tami waɗi gammu woni mawlud nabi sallllahu taala alayhi wa sallam ɗum koɗo Tiwawon ɗo kono noon sen jiiɗi haalande windere nde en jiiɗi haalande julɓe ɓe en jiiɗi haalande musidɓe ɓe holto wuro ngo gammu idi wadde e nder Fouta walla kam jeye e gure guidiɗe wadde gammu e nder Fouta so tawi en kaali Tiwawon e wuro wongo e nder Fouta Tam eno tarikaji gaddiri eno joom defte en tarikaji gaddiri hitande 1900 Alhaji Malick Sy waɗi gammu refti hen ko wuro e nder Fouta Tam waɗi gammu en 1900 tawi kadi ko même hitande nde Alhaji Malick waɗi gammu mawlud nabi sallallahu alaihi wa sallam ko wuro meɗen ne wiye
marda e tule oole walla mbiyen tan marda waalo tawi ko jatti ɗon woni ɗo Alhaji Muaji an ceerno Samba Penda Baba Amnata Sili Hammet Samba Jobbo Mudi nalaɗo jeeya sen mbi Alhaji Malick Sy waɗi gammu 1902 e nder Fouta Tam ko wuro wiyetengo Marda ko ɗon woni jeeyango e gure e nder Fouta waɗi gammu idi wadde gammu en 1902 hitande 1900 e duuɓi ɗiɗi nden Alhaji Muaji an waɗi gammu tawine kadi kanko e Alhaji Malick ndendi hitande wotere waddude ɓe gammu kono yidde wiide tan e nder Fouta eko janga eko anda eko winda eko faama e nder Fouta Tam koɗo wiyete Marda e tule oole wuro Alhaji Muaji an ko ɓen yidi wadde gammu e nder Fouta ɗon ɗo Tiwawon kadi waɗi ko manam ko Marda anidi to e nder wuro Fouta ko nder e diwan Toro e nder département de Podor e nder commune mo Dodel gure 33 ko ɗon Marda lombi koye nder île Amrofil waɗɗani tigui rigui anini de Paate Galo en waɗɗani Leeɗe en waɗɗani Ñanga Idi en waɗɗani tulel Keeɗele en waɗɗani kadi worgo muɗum sa tacciti maayo ngo ngaraɗo wuro meɗen jatti meɗen tawi ko ɗon Demba Abou So jeeya ɗo wiyete wuro Calage Gale Gale Yamar Bukke Jeejon Kadir Guesa Farba ko ɗon woni hankadi ɗo Marda lombi ko gon wuro woni idigo wadde gammu mawlud nabi sallallahu alaihi wasallam e nder Fouta en 1902 hakkude makko noon Alhaji Malick ko musidɗagal cehilagal Alhaji Malick jangge e Fouta rewi e Fouta woni e Fouta jottodirama e Fouta eywa dañi musidɓe sehilaɓe jiidaɓe jeydaɓe e nder Fouta so musidɓe makko noon sono kaale kanko Alhaji Malick Sy ma en kaal Alhaji Muaji an hol pille goɗɗe ina keewi sababu ko Marda ina jeeya e nder gure Fouta guidiɗe wadde gammu e nder Fouta pille hoɗen pille hen finde wotere ina jeeya hen kanko Alhaji Muaji an o meeɗi nelde almudo makko walla ɓiyiko hono Alhaji Mamadou Moussa Ly mo Daara Haleyɓe Alhaji Mamadou Moussa Seyno Farmar Guira Hamad Moutar Demba Aljuma kanko Alhaji Muaji an o nilimo Tiwawon to Alhaji Malick Ousmane Boubou Youssouf Rahman Siribou Malick Sy nde o nelimo Tiwawon hakkunde ceerno e almudu mum no baddata kono holko Alhaji Muaji an neli Alhaji Amadou Moussa yo ya Tiwawon o nelirimo Tiwawon ko yo namnonoma Alhaji Malick Sy o wi Alhaji Malick Sy mbiyana kammo mbele simme ina harmi walla harmani nde wonno Alhaji Muaji an ko heewi ko añi eko fewani eko rewani Allah o ɓuri hen anje fof ko simme o ɓuri hen anje fof ko simmotoɗo kanko Alhaji Muaji an gorko mo Marda e tule wole ndeno neli Alhaji Mamadou Moussa to Alhaji Malick Alhaji Mamadou Moussa wi Alhaji Malick Sy min de Alhaji Muaji wi yomi namnoma namnal mbele simme ina harmi walla Alhaji Malick Sy wimo ngal ɗo namnal ngal Alhaji Muaji an namnimi kay kanko ni bon ɓurimi andude ɗum kono noon nde wonno no seere ɓe baddata no moƴƴi ɓe baddata moni fof teddina goɗɗo o moni fof hormo goɗɗo o moni fof kadi irro goɗɗo o moni fof kadi yone goɗɗo o moni fof holla goɗɗo o jaɓana ɗum ko Allah rokki ɗum ko noon jiyaɓe Allah hanki ɓe baddanno moni fof no yankinino goɗɗo o kono noon Alhaji Malick wimo ngal ɗo namnal kay ngal Alhaji Muaji an gorko mo Marda e tule ole namnimi beele simmi ina harmi ko kanko ni bon ɓuurimi andude ɗum Alhaji Malick Sy heɓɓiti wi Alhaji Moussa o wi sa yeehi mbiyama min mi juldata e cimmotoɗo ɗum noon bandiraɓe goppe cigarette Alhaji Malick Sy wimo min mi juldata e cimmotoɗo mi salmodirta kadi e cimmotoɗo Alhaji Amadou Moussa wima ha ko noon tigui hay kanko e hoore makko ko noon wi o wi o salminta cimmotoɗo o ñamdata e muɗum o juldata e muɗum ni woni no Alhaji Malick
haalirani Alhaji Mamadou Moussa so hooti yo haalan Alhaji Mouadji Anne tigi ko wi ko e ko faami hen ko minnene ko ɗum mbimi ko ɗum paammi hen wonde simme kay ina harmi e on saaha kanko Alhaji Malick Sy o yalti boowal o noddi Alhaji Mamadou Moussa to nder suudu o wi Alhaji Mamadou Moussa mbele to Fuuta mon to mbele oɗon mbaɗa mawludu nabi sallallahu taala alayhi wa sallam o wi ala minen min mbatta o noddimo kadi laawol gongol o wi mbele oɗon mbaɗa mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam toon to Fuuta mon to ha timmi laabi tati kanko Alhaji Malick Sy omo nodda Alhaji Mamadou Moussa Alhaji Mamadou Moussa wimo min mbatta mawludu nabi sallallahu taala alayhi wa sallam kono noon so wona juulde rewde Allah e yewtude ko moƴƴi haalde ko moƴƴi ɗum ti ami mbaɗa ɗum eywa Alhaji Malick Ousmane Boubou Dramane Siri Bou Malick Sy o wi ɗum noon mbatte wadde mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam Allah waɗi o neli ngal ɗo nelal Alhaji Mamadou Moussa liido daara halayɓe nde Alhaji Mamadou Moussa ummiti toon haa ko Allah haaji ruttima fayi Fuuta haa yettima nokku muɗum yaaɓani tigi tigi to Alhaji Mouadji Anne yettinoyde nelal ngal o nelno ɗum toon to Alhaji Malick Sy o wimo ina wayno Alhaji Malick Sy neli kam e maɗa wi ya wattu wadde mawludu nabi sallallahu taala alayhi wa sallam Alhaji Malick Sy neli kam o wi sa yettimay Alhaji Mouadji Anne wimo yo wattu wadde mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam Alhaji Mouadji Anne noon gilli muɗum e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam heñademo ni o wi ni ɓaado haali ɗum ɗo ko min ni idoto boom waddemo mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam min ni idoto wadde gammu mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam ina hen ni no mbiya wonde ni ko Alhaji Mouadji Anne boom heñima kañum ni boom waɗi ko leelani waɗi mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam kono koye nder 1902 tan Alhaji Malick Ousmane Boubou Dramane Siré kañumne kadi koye 1902 ina wayno kamɓe ɗiɗo foof ɓe mbaddi gammu e wonde noon koye 1902 ɗum ko hollude windiriyankore nde e tintinde windiriyankore nde e andinde ni koɓe ganduno walla siftinde ni koɓe ganduno e Fuuta meɗen ko marda waalo e nder anide département de Podor eywa commune mo Dodel ngoɗo wuuro ene jeeya e guure guidiɗe wadde mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam ɗon ɗo cehilagal e musidɗagal hakkunde Alhaji Mouadji Anne hakkunde muɗum tigi tigi e Alhaji Malick Ousmane Boubou Dramane Siré Bou Malick Sy Daouda ni woni noon kanko Alhaji Mouadji Anne o felliti e o heeɗima haala musidɗo makko guiɗo makko sehili makko Alhaji Malick Sy wonde yamirimo ɗum noon yoɓe mbattu wadde gammu ni woni noon kanko Alhaji Mouadji Anne o waɗi mawludu nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mawɗo nde wonno nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam ko kanko woni tigi tigi mo ganduɗa kala ko piɓɗa e gueɗe makko kala ko ganniɗa e gueɗe makko ina wayno a nawat polgu Allah rokkete hen wune Allah moƴƴinante ko mbatta ko nde wonno jomiraɗo subhanahu taala o guiɗo makko ko Mouhammadi sallallahu taala alayhi wa sallam nin mo gafal ha samiyu ni woni noon Alhaji Malick no mbiɗen ni Alhaji Mouadji Anne gorko marda e tule oole o fuɗɗi wadde premier gammu mawludu nabi sallallahu taala alayhi wa sallam toon to wiyete Hammadi Jawli noon waɗɗani tan peto bak koye on diwan koye on digil ko ɗon woni ɗo wiyete Hammadi Jawli e on tuma noon to marde e diwan walla e ɗin jamanu e ɗin nokkuji e oɗon ndeɗon timbere walla nder Fuuta men o e on saaha qadiri woni heewi eywa qadiriyankoɓe ni keewi kanko Alhaji Mouadji Anne noon o waɗi mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam toon to wiyete Hammadi Jawli tawi kadi woɗɗani koye diwan kadi peto bak
hirsi gaye makko jawɗi makko o noddi julɓe yo ngar almuɓe yo ngar jiyaɓe Allah ɗo gonɗon fof ngare min Alhaji Mouadji Anne ɓeɗe felliti ɓeɗe mawnina nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni mawlud nabi sallallahu alayhi wa sallam kanko Alhaji Mouadji Anne o waɗi ɗum toon to wiyete Hammadi Diawli wuuro wiyete noon waɗɗani Peto Bak ko ɗo no waɗi mawlud nabi sallallahu alayhi wa sallam dendagal marda dendagal ko taari ɗum e on diwan fof notorima doole ɓe notoyima Alhaji Mouadji Anne wonde noon ina mawnina nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam walla ina barkinoro ina malnoro ewa mawninde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jibinede muɗum toon to Hammadi Diawli haade men ruttirade deuxième épisode technicien rokkumiɗen kolosal makka haadi makka Amasada Moustapha Seydi Hammet Samba Dawouda gorko mo donna e tareji gorko mo donna e tareji mo ganduɗa rokkumin morso kolosal mo 5 minutes 17 secondes ɓeɗa andi o waɗata ɗon o woni kolosal makka haadi makka Amasada Moustapha Seydi Hammet Samba Dawouda Ali Eli Bana gorko mo donnayi ndeysan yo yurmede Allah wone makko o woni kolosal mo Fuutankoɓe jejjitta mo Afrique naaɓe jejjitta ɓe o renduno meccal ɓe o renduno gollal jejjitta ɓe naalankoɓe kala jejjitta mo RTS kadi yejjitta ndeysan assalamu aleykum o woni kolosal makka haadi makka Amasada Moustapha Seydi Hammet Samba Dawouda nde so tawi a heeñima ɗo ma ɓerɗe ma ɓe kono nen Alfani Diallo ndeysan Tidiane An yo yurmede Allah wone makko min juuti caani min tettidirmande min fof maɓɓe kono nen Alfani Diallo o mi jo Tidiane An yo ngo moƴƴe makko moƴƴe e maɓe juuɗe kam ɗum noon werso calaɗo aɗa ɗum annanimi jamanu anni kolosal ɓe fof mbaɗa wat sah yimɓe ɓe jogue ma haaju mini mbimi yo Allah o jogue maɓe haaju udditaɓe hokkaɓe cellal noɓe yiɗirɓe kolosal helo jissa Seydi Sall yo yurmede Allah wonema kanko dendagal maɓe men maɓe julɓe kala mo heeɗi guitare kolosal fof miijo Alhaji Tidiane An gorko mo gamaji sare gamaji e gam duule mama e tumbigo o woni mana Tidiane An yo yurmede Allah wone makko Mamiyar so calaɗo so jemlin ɗum woni Aluma Diatta jeeri koye Aluma Diatta ndeysan kolosal makka haadi makka Amasada Moustapha Seydi Hammet Samba Dawouda yo yurmede Allah woni makko kanko dendagal maaɓe meɗen maaɓe ɗum ndeysan ndeysan
non morso Kadia Ba le morso dello chiaro non morso ne Kadia Ba le grandi Abbas ɗum noon Allah jarama a jarama technicien machallah golle mon jooɗi moƴƴi peewi juɓɓi yo Allah yommon moƴƴere ɗo pawɗon Kulosal makka haadi makka Amadou Moustapha Seydi Hammet Samba Dawoud gorko mo donna e tariyeji yo yurmede Allah wone makko ɗo kaleten mawludu nabi sallllahu taala alayhi wa sallam ɗo fuɗɗi e nder Fouta ɗon ɗo kadi ɗo Alhaji Malick waɗi mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam aywa to Tiwawon eɗen ko adi noon mamin dokkumon numéro téléphone DSTV wasata jiyaɓe Allah kala jiɗɗo nadde naata oɗon mbawi wadde 78 388 eɗen mbawi wadde 308 88 eywa mami garte moɗon joni joni no mbiɗen ni Alhaji Mouadji Anne eɗen gandi o wone Marda o jangi e Marda o mawni e Marda yawan tuma noon kanko Alhaji Mouadji Anne nde o yaltata Marda omo fay ñooro omo yaaray duuɓi 31 kanko Alhaji Mouadji Anne omo yaaray duuɓi 31 nder ummi o woni ñooro ha ko Allah haaji o wondironete laamiɓe julɓe Amadou Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall Guidiou Halwari o wonto ha ko Allah haaji o arti kono yawan saha nde o arti noon yeehi rewi ha yettima e saha hakkude makko e musidɗagal makko Alhaji Malick Sy haɓe batti wadde gammu numéro téléphone DSTV oɗon mbawi wadde 78 308 08 81 mbaɗe 78 308 08 81 ɗum woni noddirguel haalirde DSTV son jiiɗi tigui rigui natodirde ɗo e émission Fawru Fouta hakkude moɗon e Demba Babou Sow tawi noon hande thème meɗen yewtere meɗen fawi koye mawludu nabiyu sallllahu taala alayhi wa sallam nde Alhaji Malick Sy waɗi gammu Tiwawon 1902 e nder Fouta Marda ina jeeya kadi e guure guiɗiɗe wadde mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam tawi so wiyama Marda waalo ko wuro Alhaji Mouadji Anne ko ɗon tigui rigui woni ɗo jeeya Allah resi en riyenen kanko Alhaji Mouadji Anne o waɗi mawludu nabi sallllahu taala alayhi wa sallam ɗon ɗo wiyete Hammadi